En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiyankooɓe haalirde Añam Ɓamde Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, haa e kaalirɗe ceŋiiɗe heen, jam Allah ñalle mon. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe baɗoowo ko haani waɗa laato, dokkuɗo en fartaŋŋe kadi hannde fawde ɗo feɗeendu. Ɗo e haalirde Añam Ɓamde Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, ngam salmondirde e banndiraaɓe men e jokkude yeewtere men wiyeteende Ɗam Geno adii ɗam dennde. Yeewtere men wiyeteende Ɗam Allah adii ɗam dennde, ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamde Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, tawa kadi koye deftere meɗen haa jooni wiyeteende Ɗam Geno adii ɗam dennde. Ene to karallaagal to, to bannge Abbas Malal Abbas, Aissata Diallo debbo ngenndi. Ene huufi haalirde nde giɗo mon Laamtooro Sal Abdul Toksel mo Ndulumaaji Dembe e Jeejeengo. Saare Hamme e Nammaadi Juugel e Falo Salli, townde Tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere joldugel buuli, mbula joli yari yeeŋi yaraani kadi ƴeeŋi ƴeeŋde ŋormaali. En ngarti no mbiɗen ni e nde ɗo yeewtere, tawi kadi ko e deftere mawni men, kaaw men, Demba Kumba, walla mbiyen Dembel Sall, Demba Rugiyata Mamadou Bokar Ceerno Njaay, tawi o ga bannge haa jooni ko Abdoul Hamidou Malick Hourey Ceerno Njaay. Ɗum noon, wadde mbiyen koye deftere denɗi men, Dembel Sall, haa jooni koye kayru njokkuɗen. Tawi kadi ko yeewtere nde ngannduɗaa ko jeeɗiɓiire hannde naatirten, so jeyɗo o ñaawi hakkunde Hammadal e Hammadi Mawɗo tokara mum. Haa jooni de, eɗen njokka nde ɗo yeewtere, banndiraaɓe tedduɓe. Eɗen nganndi Hammadi yehiino haa jogii heen feere nde ngannduɗaa ko ƴeewde saaynaade oɗo debbo. O haalani kaaw makko, kanko Hammadi. On itti mo e ngoɗon miijo, itti hakkille makko e ngal ɗon gollal. Holliti mo so tawi o waɗi ɗum, omo waawi warde tokara makko, tokara makko Hammadi Mawɗo, so tawi anndi ngoɗon miijo, ene waawi maayde heen. Nden noon, tokara makko walla kaaw makko arɗo, nde o haalani ɗum haw gasni, on haalani mo, haalani mo nganndanɗaa hoore maaɗa, walla baam makko arɗo, nde o haalani ɗum, holliti mo ngoɗo miijo, wona miijo feewngo. O ummiti toon, o wayni baam makko arɗo, o yalti galle o. O yalti galle mum, omo heño, omo heño no feewi. On haali ko goonga. So saayniima takko, ɗum ine waawi warde tokara makko. Nden noon, holko aduna o jogori haalde makko kanko Hammadal? O faati galle, omo felliti noon yejjitde takko haa laaɓa. Omo felliti ƴeewoyde debbo goɗɗo bannge goɗɗe, walla ni o rutto o resaani. Banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo de ɗaccirnoɗen nde ɗo yeewtere. Jooni noon, omo felliti waɗde ƴeewoyde debbo bannge goɗɗe, walla nganndanɗaa hoore maaɗa, o fellita hoɗde o resaani. Hammadi Mawɗo yiyaani tokara mum ko barkini ɗee ɗo balɗe ɗiɗi. Omo anndi on ine huufi haaju gila hecci hanki, kañum e gijiraaɓe mum mbaɗi ko wiinoo ko, so ƴeewoyde debbo goɗɗo. Kikiiɗe fof, tokara makko wirtoto mo, salmina mo, ɓenna. Faya suudu muɗum, hay batte haalantaa mo. Omo anndi oon alaa tawo ko yii, ko nanngi e hakkille mum. Sinno o yiino ko o yiɗi, tawanno o haalanii mo. Kono omo felliti ɗum tiiɗataa so wonaa kay tawi ngannduɗaa hoore maaɗa ko bannge tokara makko. So tawi wonaa ko to bannge tokara makko iwri, omo anndi ɗum tiiɗataa. Omo anndi hannde kala mo oon joofi rewat heen. Yaawuur dokkaaɗo, ɗum tan rewata heen. Kala mo oon hannde joofi rewata heen tan ko yaawuur dokkaaɗo. Ko salii humande tokara makko ko e Takko ko, omo anndi wonat feloore makko mawnde. Kono noon, mawɗo soodaani ganndal ɓooy wuurde de. Arooɓe ene mbiya, ine mbaawna mo yo waɗ dewgal hakkunde Takko e tokara makko. Arooɓe ene mbaawna mo yo waɗ dewgal hakkunde tokara makko e Takko ɓe fof. So Ibiliisa naati hakkunde maɓɓe, naati hakkunde ɓesngu makko, keɓat ɗah, ngona e jalta. Omo anndi ɓeen, so tawi Ibiliis naati e nder galle makko, naati e ɓesngu makko, keɓat ɗah, ngona e jalde. Ɗum woni ko Pulaar wiyata, won men wiima ya wurtu donngal ma, ko haa ƴeewa ko ndondiɗaa. Walla won mo ene walluma e pucel ngel ngannduɗaa ko mawna deerel, taw wallataama e gubbal. Ndeke noon, ɓeen so tawi Ibiliis naati galle makko, ngonat e jalde. Kadi, kanko ko makko ko, koko gasi haa laaɓi. Kanko Hammadi Mawɗo, ko nguuri hidaande maayo. O woppitta ɓesngu makko ko ine sara ɗum. O woppitta ɓesngu makko ko ine sara ɗum. Ko ɗum tan woni ko waɗata. Hay gooto waawaa ittude mo heen. Omo e ɗiin miijooji haa hakkille makko addi Takko. Ay kanko dey, o naamndaaki Takko miijo mum taw. Kanko Hammadan. Hakkille makko addi o naamndaaki Takko miijo mum. O fewjiraani e mum. O naamndaaki ɗum. O fewjiraani e mum haydara. Omo fewja, omo firta ɗee ɗoo balɗe fof, gila tokara makko naati galle haa hannde, ngam jooni Takko heɓii, ngannduɗaa, duuɓi 20, woni kellifaaɗo, ƴame mum ɓennuɗe ɗe fof ko kanko tan salotonoo. Kono ndeen wonnoo daliilu ko wiyde Takko suwaa taw, ngannduɗaa hoore maaɗa, sonngo, saka annda ko woni yiɗde. Ko ɗum wonnoo daliilu makko, kanko Hammadi Mawɗo. Eey, mbiɗen e oon sahaa, kanko Hammadi Mawɗo wonnoo. Njaafoɗon. Mbiɗen e oon sahaa, kanko Hammadi Mawɗo wonnoo hujja makko tan ko Takko suwaa dañ taw duuɓi 20, suwaa taw sonngaade, saka ngannduɗaa hoore maaɗa naata e dewgal, sabu anndaa taw holko woni yiɗde. Eey, ko ɗum tan wonnoo daliilu makko. Ɗum tan wonnoo kanko Hammadi Mawɗo daliilu makko, sabu Takko suwaa taw ngannduɗaa sonngaade daña duuɓi 20. Hannde noon, oon daliilu saami, ine haani o naamndoo miijo takoyel makko. E ko aduna o yiɗi naannude mo ko, hol miijo oon heen? O naamndoo takoyel makko ngel, hol miijo muɗum? Aduna o fof won ko yiɗi naannude mo, omo sali. Jooni noon o yiɗi ko naamndaade Takko hol miijo muɗum heen kañum ne. Omo e ɗiin miijooji tan haa Takko joƴƴini hiraande. O ummini hoore, gite maɓɓe kawri. O wi, Takko baabooyam, jooɗo. Hammadi mawɗo. Oon jooɗii, o jokki. Miɗo sikki a waasataa nande wonde, nganndaa hoore ma, nande wonde deede maaɗa Hammadal wii ina yiɗ ma, ina yiɗi resde ma. Kono miin, ko mi caliiɗo. Wonaa añde mo, wonaa añde ma, wonaa añande mo. Kono ko hulde. So mi yiyaaka janngo, so dewgal ngannduɗaa lommbiima hakkunde mon, so hare arii, holto kuccuɗaa takoyel am? Holto paaɗaa? O dumunna fof, yimɓe koko ndarnimi, ene ndarii, ene mbela dewgal ngal ene waɗa. Yimɓe ɓe ene ndarii waawnude mi mbele dewgal ngal ene waɗa. Hay ɓe mi meeɗaa haaldude, hay ɓe mi anndaa, ɓe ngarda jiidigal, ɓe e koddigal, won heen nii ngarda yano. Kono miin ɗum fof ko kecceɗo am ɗo. Neɗɗo ŋatataa waare, ŋata gacce. Kala ko ine herƴina hakkunde mon. Kala ko ine herƴina O wi kala kene herƴina hakkunde mon, mi waɗataa. Kono kadi miɗo haani naamndaade ma miijo ma, gilli ma, e ko ngannduɗaa deede ma haali ko. Ngam hannde aɗa yaara e duuɓi 20 timmuɗi. Ko a kellifaaɗo. Mi haanaani ni jaɓde walla salaade ma taw mi jaɓande ma walla salaade taw mi naamndaaki ma. Mi naamndaaki ma heen miijo maaɗa. Ko kulol tan noon heɓi mi. Kulol sabu anndude mi ko dewgal waawi bonnude ko, ene waawi bonnude enɗam so tawii rewaani laawol ko. Takko wi, "Baabooyam, mi tinii fof, kono ka haala wonaa haalam miin. Ka kay ko aan tan ñaawata ɗum. Aan ñaawata, taƴa kala ko mbiiɗaa, kala ko mbaɗɗaa. Miin ko caggal Geno tan, caggal maaɗa ngonmi." Hammadi mawɗo haa jooni jaabii, "Miɗo anndi ko caggal Geno, caggalam ngonɗaa. A meeɗaa wonde caggal goɗɗo so wonaa caggalam. Kono ɗo ko nguurndam ma, aduna ma, battane ma. Njiɗmi ko kaalanaa kam no mbaɗaa e tokara ma, e tokaram. So aɗa yiɗi mo walla so tawii a yiɗaa." Jooni noon, Takko jaabii, "Baaba, ko mbiiɗaa ko de." E on sahaa, Takko jaabii, wii mo, "Baaba, ko mbiimi ko dey, ko ɗum tan. Miin, mi waɗataa heen, mi waawataa añde deedam. Miin, mi waawataa añde deedam. Kono ɓuri tiiɗde ko wiide ma, ɓuri tiiɗde ko waɗi ma. Miin e tokara ma fof, min mbaawaa yahde caggal ma. Hamin nganndi kala ko pellitɗaa waɗde heen wonata tan ko ɓural to bannge amen. Jooni hirto, mi ɓallinoya heddiiɓe ɓe hiraande, mi ara. Mi ɓallinoya heddiiɓe ɓe hiraande mumen." Takko immi. Takko wi, ina ñoŋtoo tan haa Sira naati, jooɗii sara makko. Kanko ne, o jooɗtii sara Sira. Jooni noon Sira wi, "Baabooyam, miin dey, gila haala hakkunde Hammadal e Takko, hakkunde Hammadal e Takko ka fuɗɗi, mi meeɗaa haalde heen, mi meeɗaa haaldude e maaɗa. Minen fof, aan jibini min. Minen fof, ko caggal ma min ngoni. Kono baaboyam, tokara ma dey aani, o aani dey." Tan Hammadi Mawɗo jaabi, wi, "Sira, baaba, min dey mi añataa gooto e mon. Kono so mi humanii Takko, so mi humanii Takko e tokara, so ɓe kaɓii to Takko fayi, hol mo Takko suutontoo?" Sira wi mo, "Takko e tokara ma ko resa jogoo, seera jogoo. So Takko resaama e galle hee, e so resaaka e galle hee fof, so tawii haɓaama, ko ɗo faati. Baabooye, mata miijaaki, Takko ine waawi, ngannduɗaa hoore maaɗa, reseede bannge goɗɗe. Mbeta miijaaki, Takko ene waawi reseede bannge goɗɗe, tokara ma resa goɗɗo, tawa so tawii o faaɗaama to resa to, so tawii o arii, joom suudu riiwa mo. A miijaaki ɗum?" Hammadi, ko horsini mo ko fof, ko debbo woni galle. So tawii Allah rokki janngo deede am debbo cekoowo, min e Takko fof hamin mbaawi weelde. Ɓurani mi ko Takko miñam jeewnoo e galle Hammadal, waasa yaltude, waasa yanoyde ɗo hay gooto anndaa. Baabooyam, faam aduna firtoto, Takko miñam wonaani bajjo. Hammadal jaɓataa. Baabooyam, njiɗmi ko kumanaa Takko. Njiɗmi ko kumanaa Takko miñam e Hammadooyam. Ko heddii ko noon, ko hoddirooji tan woni, ngannduɗaa hoore ma ko e juuɗe Geno. Sira woni e woyde. Takko ene yunngini ellee ko Sira haalata ko, kamɓe ndenndi miijo. Goram, o ndaari kon ɗo ɓikkon ndewon ɗiɗon, ɓernde makko, ngannduɗaa hoore maaɗa, boni, kanko Hammadi Mawɗo. Boni no feewi. Ko ɗon tan goram o anndi hankadi ne o waawaa salaade. Ko aduna haali ɗeeɗo balɗe ko fof, kala ɗo haalayal seeɗa, haala Sira Buubu ka tan fooli mo. Kaan tan addanta mo hankadi ne fellitde. Hammadi Mawɗo, o ƴefti junngo makko, o fawi e hoore Sira. O wi mo, "Takko, yaa faayi hiraande ma, Sira baabooyam, a tiiɗtini ɓerndam. Sira baabooyam, a tiiɗtini ɓerndam nde no feewi. A riiwi kulol fof ɓerndam, a riiwi kulol ngol fof e ɓerndam. Yaa mbiyaa deede maaɗa o hirtiima, so hirtiima, yo ar gaay." Ko Takko yaltata ɗo tan, fiɓi e ɓernde mum ko bammum jaɓat, sabu o waawaa yahde gaa gaa yiɗde maɓɓe, kamɓe tato fof. Omo anndi so tawii ngannduɗaa Sira haalanii Hammadal, somataa hirtaade. O wi Sira, "Ɗaccu haa ɓe ngasna hirtaade noon, hoto a haɗde deede maaɗa ñaamde." Woppu haa ɓe ngasna hirtaade noon, gila haɗde deede maaɗa ñaamde. Sira jali, wi, "Mi waawaa, so ñaamaani jooni so ɓooyii, mbaɗanaa mo gosi, o yara." Hee, Hammadal, nooto tokara ma. O yetti tan wi, "Hee, Hammadal, nooto tokara ma." Hammadal ari, naati jooɗii sara Hammadi Mawɗo. Salmini, oon ƴeewi mo, yeeƴii, ƴeewi mo, yeeƴii e makko. Ƴefti junngo mum, fawi e hoore makko, woni e moomde. Ɗum gila Hammadal ko suka, nde ɓe ɓadondiri fof, o wonata tan ko e moomde hoore mum. Haa jooni o ronki woppude sabu ngoowka ɓuri dabare bonde. Hammadi Mawɗo, o wi, "Baabooyam, mi fellitii humande ma e Takko miñi. Tawde ko ɗum tan njiɗɗon, mi waawaa yahde caggal yiɗde mon nde. Hannde mi haaldii e Takko ko mi meeɗaa haaldude, ko min meeɗaa haaldude. Mi haaldii e Sira, ɓe tiiɗtinii ɓernde am nde. Jooni noon, mbiyanmi on tan, ko kalif mon Geno, yo, kalif mon Geno. Mbiyatmi on tan ko kalif mon Geno koye mon. Paamee de, ɗam Geno adii ɗam dennde de, paamee ɗum ɗoon. Ɗam Geno adii ɗam dennde. Eey, ɗum tan mbiyanmi on. Hammadi, ndeenira Takko no ndeenirɗaa wonki maaɗa kii ni. O ɓuran ma huunde fof, kala ko o waawi waɗde ma e aduna, e mette, muñaa. Muñaa, ñookaa e reedu ma, tawa hay sira miñi tinataa ɗum, tinataa mette ɗe e maaɗa. Kanko ne, o reenir ma fittaandu makko, kala ko mbaɗɗaa mo e mettude maaya e reedu makko. Ko ɗum woni dewgal. So tawii on mbaawaa ɗum, oto comee, oto comee ni koy yahataa. Kalif ma Geno koy, so tawii a woppii Takko tan, o weelat. O weelat de, hay dara o woodaani e aduna, ngannduɗaa ko wonaa onon. Etee ko aan tan, sira ko debbo, ko pamaro doole, alaa ko waawani hoore mum, saka ngannduɗaa hoore ma ko waawani mo. Eey, Samba ko dewiiɗo, tawde ngannduɗaa aɗa wuuri, kañum ko laamɗo, aan reenata ɗum. Takko woodi tan ko aan. Aan woni fofof. Aan woni fofof mum de, taweede mi e luuteede mi fof. Hoto fof, hoto fof ko jogori seerndude on so wonaa ngannduɗaa maayde. Yo ɗum won fimde mon sellunde. Yo ɗum won fimde mon sellunde. Hammadal wi, "Baaba, miɗa anndunoo a waawaa salaade, sabu ko nguurmi ko mi meeɗaa salanaade ma, mi meeɗaa salanaade mi, a meeɗaa salanaade mi. Ko nguurmi ko meeɗɗaa salanaade mi ko geɗel gootel. Ndeen hamin njaha saro, emin njaha saro jamma, saare ɗooje. Ƴiiwoonde ene feŋi, lesdi ndi fof ene wii gip huɗo. Barooɗe laadooje ene corsorta, jahe ene keewi, jahe ene keewi. Kono sukaaɓe wuro fof ene njaha. Mbiɗaa mi, mi yahataa. Pooɗondirɗen, njaami. Ngabbiɗaa mi feccere jamma. Mi tinaani haa ɓennuɗaa gawdel tekke, mboddi soppu ma. Sukaaɓe arannooɓe caggal am ngari, tawi miɗo geewo, mbiimi, "Baam maaɗa de nawtaama jooni wuro, ko memiiɗo e mboddi." Ngol ko Geno danndu ma e on jamma. Cuniimi heen no feewi sanne. Nganndumi mi wontaa fooɗondir e maaɗa konngol e aduna. Nganndumi mi wontaa fooɗondir e ma e konngol e aduna. Rewti heen ko ngol ɗo laawol. Ayi, ɗee ɗo balɗe fof ñallanmi ko holleede rewɓe, kono hakkillam woni tan ko e Takko. Jooni noon, ko mbiɗaami, ko mbiyatmaami wonde miɗo yiɗi Takko ko, miɗo yiɗi Takko miñam ko, ko goonga e am. Miɗo faami ɗam Geno kadi adii ɗam dennde. Kono anndude yiɗde am e makko, yiɗde am e makko nde ɓuri ko heddii ko fof heewde doole. Anndude yiɗde am e makko nde ɓuri ko heddii ko fof heewde doole. Ɗum Geno waɗi, ɗum Geno waɗi ɗum, ɗum Geno waɗi ɗum, waɗi ɗum yiɗde ne heewi doole, ene heewi semmbe. Ko neɗɗo yiɗi kadi waawi ɗum. Geɗel gootel tan mi yiɗaano hunaade hay batte, kono faam e nguurndam am, mi reenat Takko tan, sabu neɗɗo reenat ko yiɗi, neɗɗo reenat ko yiɗi, ko yeera Takko, ko yeera Takko, ko gaccam. Takko, Ma mi aynir mo ɗum, ma mi aynir ɗum no aynirta hoore mum ni, no aynirta, ma mi aynir ɗum. Jaafoɗon de. Sabu o wi, sabu Koyeera Takko ko gacce am mawɗe. Takko, ma mi aynir ɗum no mi aynirta hooram ni. Miɗo felliti wastaade wonkam sabu kisal makko. Banndiraaɓe tedduɓe, mataw ko ɗo tan njoweten. Daande loori jimdam mbayniima, ko yimooɓe ɓe mbiyata ko. Ɗum noon, so tawii waɗi cugge cagge, kono keewɗen wiyde ni, ko taro ngo regaaki, ganndal alaa heen, jaŋde alaa heen. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko arno yewtidde e mooɗon kadi ko Laamtooro Sal Abdul Toksel, tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamtu Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere meɗen Ɗam Geno Adii Ɗam Dennde. Ene wonnoo to karallaagal to, o to bannge ko Aissata Diallo, debbo ngenndi, debbo mo Ligga Seybi Gorgol e Balle Walalde. Ene wonde Abbas Malal Abbas mo Ndenndoori Kaaƴel, Toɓeere ga, Jennga Yeyno. Tawi sawtowol ngol ene ɗo fof ɗo e ngenndi Espagne, giɗo mon Laamtooro Sal Abdul Toksel, Ndulma Jambe Jeejeengo. Banndiraaɓe sehilaaɓe, so tawii waɗi cugge cagge de, yaafuya ɗaɓɓaama. Eno keewɗen wiyde ni, sabu woni faandaare nde tan ko yo feew, yo wel, yo wat faayiida. On njaaraama, on mbiyaama ketki malaaki.